To madalla heɗitoɓe assalamu alaikum on nangoy kode radio international igaɗo Abuja lamorte lesdi Nigeria. Kode radio waɗandu ngam fulfulde e finatawa fulɓe. Nder taskaramji amin ɗi hande min tammi waddango on taskara RFI fulfulde. Ha fahin min ɗo wondi e koɗo kode. Min Al-Amin giɗaɗo jada taskiti ardugo taskara hande. Hiddeko min fitoya nder taskaramji ɗin aran ha mi surgana on Abdurrahman giɗaɗo Umar Jarumi. Hanko joɗi firli kubaruji duniyaru ɗi hande. To madalla, assalamu alaikum heɗitoɓe. Aran da horeji tati nder maji ardiɗo Bola Ahmad Tinubu mo leydi Nigeria lammini ardantoɓe hukuma shendowa fonna turtuɓe leydi Sudan gaɗi fiyande hada korde hijirɓe. Leddi Australia jinganay tiggugo leddi Falastinu. Nda habaruji ɗin ɗi fumaji. Ardiɗo Bola Ahmad Tinubu mo leydi Nigeria lammini ardiɗo e bo commissioner en ardantoɓe hukuma daraniga potal andiranga Federal Character Commission jokkinaga kugal sendugo kala mukamuji e kuuɗe fu fota kal ha kala jiha fu. Andinore iwde daga bollowo dow kongol ardiɗo biyeteɗo Bayo Onanuga andini wigo ardiɗo on lammini biyeteɗo Hulayyat Omidiran lato ardiɗo, sey Musa Muhammad lato sakatirejo. O lammini commissioner lutanoɓe jihaji 36 nder maɓɓe bo woɓɓe o hesitini lammingoɓe. Nder lamminaɓe ɓen ni wodi biyeteɗo Honorable Obinna Oriaku mo diwal Abia, wodi Bema Olvadi mo diwal Adamawa, Bobbo Balakay Gama mo diwal Taraba, Abubakar Atiku mo diwal Jigawa e luttuɗum diwe fere-fere. Nonnon bo hukuma kan ɗum joktiniga kugal sendugo fonna kala ardule gomnati fu e hoceki kuuɗe ha kala diwal leddi ni fu kalkal. Laamu leydi Nigeria findini yimɓe mbata hakkilo ngam holli alama ilam tammi mawago jihaji 31 nder nyalɗe 15 garoji. Hukuma hakkilango waylo yaki leydi Nigeria NIHSA andini wigo wodi ha paccam ɓurata hallugo, wodi bo ha ɗum watta chaka wodi bo ha ɗum watta dikka purum e kurum. Nga wi ummatore ko ɓurata 832 nder hukumaji pamari 31 e lamorde Abuja ɗum lafata ko fuɗɗata daga nyande 1 lewru 7 wargo nyande 21 lewru 7. Tikkere kuuɗe nde mobgal golloɓe diwal Taraba taski nati nyalomare 2. Mobgal huwoɓe diwal Taraba umrama joppa golle kuuɗe ma bo umri golloɓe joppa golle kuuɗe maɓɓe ngam ɓillango laamu diwal ngal lorna inɗe huwoɓe ɓe komitiwa linyugo huwoɓe itti wakkati ɗum watta linyol huwoɓe. Nder ɗarewol ngol mobgal ngal wallifi ngol Comrade Peter Jedel horejo mobgal NLC e bo Abasu Suley mo kawtal TUC watani juuɗe ha nyalomare 6 lewru 7 hitande 2025 umri huwoɓe turtana kuuɗe daga 11 lewru 7 ngam dolugo gomnati lorna inɗe huwoɓe sendoɓe kuje mballa ha leydi Sudan. Andini wigo turtuɓe leydi ndin mbari yimɓe 40 ha sangere hijirɓe nde Abu Shok wakkatire nde ɓe jari kippol ha tonton. Nokkure bo wonde e diwal Darfur wonde hirnare Sudan. Ɓe andi dow walla bo ɓe andini wigo dow murtoɓe ɓen ni ɗo nata ɓaale mbara yimɓe
ɓeɗo tokko dow laabi ɗe kalka yimɓe. Jeyde radio BBC laɓɓini wiigo dow turroɓe ɓen ni ɓe ngaɗi fiyande ɓawo ɓe teti sangere dakorɗe ko nyallo wato sako dakorɗe no gas wato ɗiɗaɓre wonɗo ɗe andirande Zamzam Camp wonde Hirna El Fashir nokkure luttande gomnati leydi ndin balebbi 4 caliɗi. Laamu leydi Guinée Conakry filli deftere sawunde didaɗi leydi ndin kesi. Ministajo jagorɗo sako habaruji mo leydi ndin wangini andini ka kubaru en ha leydi ndin. Ha nder ko deftere didaɗi leydi shari'aji laamu leydi ndin sawi ndi ɗum sawi toɓɓe 194 nder maje wodi ko ɗum taski ngam nafugo yimɓe leydi ko daranto hakke yimɓe leydi ndin. Ha nder maji ni ɗum duganake kala ɓi leydi Guinée kam fu suɓa ardiɗo ardantoɗo leydi mo o mari haje to ni duuɓi suɓugo mako hewtake 18 to ɓingel to sukajo ko o debbo tegal fu didago ngol dugake. Nden bo neɗɗo wawai tiggugo jam'iya kaɓaro raki dina leñolku e bo iwdi. Ha jonta ha nder ko didaɗi laamu leydi ndin sawi holli wiigo dow laamu teddinay gotimbaku leydi Guinée leydi ngori. Nden bo ɗum teddinay gurdam mo kala fu e leydi ndin wala perotiral leñolku dina e iwdi ɓi adama. Nden bo yimɓe duganama tigga moble ma bo mojobe ɗe andal ɗe larani dina siyasa ngam hebgoyago yeeso. Laamu ngon ha jonta gasni wiigo to ɓi adama dañama ha leydi Guinée Conakry wawai ɗaɓɓutugo laamu. Nden bo laamu ngo gasni wiigo ɗemgal faransare latoto ɗemgal doggire ngal laamu hukuma leydi ndin. Nden ɗum firtiray ko dawra ha gomnati pat ko laamu ngun fottini dawri ɗum andina yimɓe leydi ndin ɗum firtay e ɗemɗe aslije. ɗo hollata wiigo ɗum naftorto ɗemgal fulfulde ma bo ɗemgal pular, ɗemgal malinke, ɗemgal soso e ɗemɗe goɗɗe. Prime Minister jo jagoro leydi Australia Anthony Albanese wi ardiɗo ma bo Prime Minister jo Israila Benjamin Netanyahu hanko yooli ummatore Gaza nder tampere weelo e torra. O wangini ngolɗo wakkatire ɗum fandi taskitago moftorde ha lewru darotondu to mobgal lesɗe duniyaru ha leydi America ha dow ko larani tiggugo leydi Falastinu. O tokkitini wiigo leydi Israila neeɓi ɗo ummina masiboji goɗɗi ko torrata yimɓe Gaza. Kanjum foɗi hakkilo mako o wi dole hanko ma o jingana tiggugo leydi Falastinu. O wi o haldi e Netanyahu ha dow wiigo o ɗo taskini hande o natanay lesɗe Canada, Faransa, Ingila, Angleterre wonɗon haro gasnugo tiggugo leydi Falastinu ha moftorde mobgal lesɗe duniyaru tammi waɗgo ha lewru darotondu. Haragare ministajo jagoro leydi yaasi mo leydi Venezuela Ivan Eduardo Silpinto walli leydi Iran seyo e hawtugo ma bo hewtago duuɓi 75 e sobotirgo e leydi Venezuela ndin. Ministajo wangini ngol ɗo ha boliɗe waɗi ha dow ko larani woɗugo gondal hakkunde leydi Venezuela e leydi Iran ko larani satugo narral hakkunde lesɗe ɗen. Ha o yettiri Iran e jottingo narral e bo hudugo ngam feeshingo jahol yeeso leydi ndin. O gasni wiigo dow Venezuela tokkitinayi hudugo e leydi Iran kuudal bo ngal ko larani soja koninkoɓe konu e yeɗingo risku ngam ni ɓe cutotira e leydi America. Jontani leydi Venezuela narri e leydi Iran hama Iran wodi sangeje soja en ma bo dakorɗe koninkoɓe to leydi Venezuela ko lojata America gite. Kerol kubaruji ɗin gonɗon ko jaɓɓotiren nda horeji nder kubaruji. Ardiɗo Bola Ahmad Tinubu mo leydi Nigeria
lammini ardiɓe e commissioner en kakkilanowa hukuma sendugo fonna ardule ha diwe on nani bo ha dow wigo turtuɓe leydi Sudan gaɗi fiyande to dakorde kubaruji duniya on keɗiti iga ɗo sare radio kode international. Minon ka wala ko min poti min mbi'a ay on arti on timmini kode radio international kam sey yettore tan, sey yettore. Allah accu on, Allah wallu on, Allah hawtu hoore meɗen, Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako. jonta bo na e wonnugo wakkati nda taskaram koɗo kode. Assalamu alaikum, barka min e wakkatire nde. Hande min ɗo gondi e koɗo tedduɗo hanko wite Alhaji Sa'ad Tukur Abbajo, siyasajo andaɗo nden bo ɗum goɗɗo on attajirijo nanaɗo ha Jalingo lamorde Taraba. o nanay gewtiɗi min gadata be mako. Arande Allah seni, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah seni heɗitoɓe mare haje nango tarihi ma. To minni aranoli inde am Sa'ad Tukur Abbajo, dañaɗo ha wuro Abbajo ha leddi Lamiɗo Borno, ha les arɗo kola local government Taraba State. Nden min miɗo joɗa ha nder Jalingo, nden min miɗo waɗa lumo, mi waɗi siyasa, mi huwi kugal gwamnati daidai gwargwado. Mi huwi be arɗo kola local government, mi acci mi hoti siyasa, mi waɗi advisor ɗum chairman local government wakkati Tanimu Bala. Mi wari mi waɗi SA on special duty ha wakkati Tanimu Bala ma again. Mi fuɗɗiti mi wari bo mi jogi director protocol je arɗo kola local government ha 2011, 2012, 2013. Daga ɗon mi wari mi ɗaɓɓiti chairman local government, min dari Allah waɗai mi heɓi, min tefimi Allah waɗai geɗal wakkati waɗai. Nden diga ɗon mi jokki waɗugo lumo. Minni miɗo waɗa lumo nebbam ha Jalingo ɗo, ha Taraba ɗo entiyari, gam go wala mo anda mo watta lumo nebbam pat daidai gwargwado ni. Mashallah. To noy ko nadima siyasa arande? Aranol ni ko nadi am siyasa, andi siyasa hunde on. Wakkati fere a yi'a nda ko hani himɓe waɗa ɓe waɗata. Aɗo yi'a hunde on je yotti hunde himɓe waɗata. Sai a yi'a ko hani ɗum waɗa mai fere ko ɓe yata ɗum waɗa bo fere. A yi'a leddi men ɗo lalita, interest je ɗuɗi ha nder, kowa waɗa ko mari haje leddi voɗai. Kishi ɗo dami am, wi to min vurta min tefa siyasa ɗo, to Allah waɗama min heɓi hunde ɗo min vo'ina daidai gwargwado ko min wawata. To bana jam'iyaji ɗiyeji natuɗa? Aranol ni matsayiji mi yecci ɗo pat mi waɗi ɗum ha les jam'iyya PDP on. Daga ɓawo min dari wala adalci ha nder PDP mai. Zalunci ɗuɗi, ɓe nyo'a ɗo, ɓe yewa ɗo, ɓe nanga ɓe yewa ha wala jokkere. Ɓe tigga mo ɓe yiɗi, ɓe haɗa mo ɓe yiɗi. Mi wi kai kugal ɗo yata. Tun wakkati 2015 min vurti min dari min waɗi adawa, Allah waddi Buhari nyami, tun daga ɗon mi jokki APC ha jotta mi vurtai. To bana jam'iyya APC mukami ɗume kokkima ha jam'iyya kan ha Taraba? Ha yadu jam'iyya APC tunda min gari min dari min gaɗi adawa, ayi ha leddi mai Allah hokkai APC nasaru. Min keɓi nasaraku ha national level, mana shugaban kasa.
min gaɗi go'o ha 2015 mai yago 2019 min waɗi fuu Allah hokkay nasaru wakkati UTA oɗo ɗo e Sani Contact dari min habdi ko min habdata waɗai. 2023 Emmanuel Gwace wari dari min habdi ko min waɗata Allah hokkay amin nasaru min nyamai nonnon mayni min habdi ni har waddugo jonta ɗo to. To masala kaye jam'iyya APC heɓata ha Taraba. APC ni aranol damuwa ko APC heɓata ha Taraba daga primary on je ɗum warata ɗum waɗa min gurtina kanduɗo dartoɗo o daro o tasino o ɗaɓɓita himɓe wona himɓe bo ɗon giɗi mo, himɓe andi mo, o mari yake, o mari bo no o waɗa, goɗɗo dardiɗo. To har min keɓano irin bana ni goɗɗo wara daro, to mi tabbitini wala jam'iyya foti do'a APC ha Taraba, ngam jam'iyya on je talaka en giɗinga, jam'iyya on andanga, jam'iyya on gaɗowa facing adawa tun asali, tun aranol, amma nasaraku bo wala ha jotta. To ɗo kan aybe moy won ɗo ha giyata ha majum ha dow majum? Aybe ni aybe marɓe iko ha nder jam'iyya mai, lato to hunde mai wari giya kowa sai wiya sai kanko, o wiya sai kanko, hunde mai sai warta furo. To ɗum wari ɗo reggi furo sai giya keɓɗo o hanko bo na hanko hani heɓa, na hanko on daroto waɗa facing adawa ba, mo hani daro waɗa facing adawa sai Allah hokkay mo waɗi furo ɗo hanko Allah hokki. To goɗɗo jabtuɗo be furo bo no ɗum watta ɗum heɓa. To ha majum kam bana ha itane 2023 a holli ɗum heɓai nasaraku, to ɗum bo heɓi ba lural ni ha darnugo goɗɗo ha jam'iyya kan, ko a famtina en ko foɗi lural ngal? To an fu a andi jotta ɗum waddi nyiri ɗum nyamai, o wati jungo goɗɗo wari wati jungo waɗi furo wiftindi, onon joɗinoɓe be neɗɗako on nyamai, goɗɗo wari jabtindi ɗo kam on joɗoto jamna, na sai a sembe mon timmi. To hanjum haɗata nasaraku ngon. Amma to ɗum joɗoto no ɗum nyama be hakkilo, kowa nyama daidai geral muɗum Allah hokki ɗum ɗo, Allah reni wodi ko hatta ɗum na. Aɗo holla wigo darnaɗo ha jam'iyya APC bana ɗum silde wari wifti hunde ɗo doggidi ko wiftinami doggidi. Ɗo kam kowa ko andi ha leddi ɗo kam kowa ko andi, ɓi Taraba pat andi ko dillata, andi wakkati ɗum waɗi primary. To nden nane ma ko hani to ɗum waɗino primary mai mo Allah hokki sai onon bo luttuɓe gaɗon munyal garon gaɗon mo. To ɗum waɗai non, ɗum wari ɗum jaɓiri be sembe hawre waɗi ɓurɗo sembe jaɓi, onon bo sai lusinoɗon, sai giya famɗa sembe en ha yadu ndun hamɓe daroto gaɗa. To no ɓe gaɗirta, sembe maɓɓe famɗiti, ɓe gaɗi bone, ɓe gaɗi kaza, ɓe mbawata. To gaɗi dole PDP ringa lamago ha leddi ɗo. To dabare nde gatto jonta ngam natango siyasa ngarowa? To a ndari ko dillata ha leddi ndin, yaadu ndun ndu ferotiri be yaadu aranderu. Yaadu aranderu kala maru fere, to a ndari yaadu dillata jotta ɗo bo kala maru fere. To ha yaadu dilloru ndu ɗo to a ndari, to Allah jaɓi jotta ɗo APC ɓe ɗon kabda ɗum hauta hore ha jam'iyya APC je Taraba. To ɗum hauti hore ni to inchallah ɗum jaɓai laamu. Ɗo kan laamu kan ɗum jaɓai. Ta waɗu ko kontoma, to ni ɗum hauti hore ɗum joɗake ɗum sendi ha primary mbimami ɗo ɗum hokki kanduɓe, to a tammoto ko hatta jaɓugo jam'iyya nga andaka na tammira. Wodi jam'iyya yiɗa ɗumato talaka en giɗi ha leddi ɗo irin APC na, wala ai gata woni nga heɓaino, amma jotta bo nga heɓi to Allah jaɓi. To shawara hara gare fago ha ummatore woɓɓe comi suɓugo vurto suɓoɓe comi to noyi? Ko mbiyami suɓoɓe ni aranol ɓe gaɗa munyal, wala nasaraku meɗi wargo be koyɗum. Nde giɗa an a haɓai be gomnati fu fa andu kugal heɓima, ɗum kugal mangal. Gomnati na ɗum hunde wanyo. To bature Hausa en na ko bature ana ɓe mbima adawa, ɗume adawa bo woni? Bammayo ni ngo wadda ndiyam mbiya ya taɓa to yeso mago,
waɗayna sai to a darake a sotto on kawti ndenda canjo non ngol aro ko to non gomnati waɗi sotto a darake a jajirtake ndenda to a daraki bo fa warta maccuɗo wato mo nyamayi mo huwai ha sari nyamata ha sara ko yawwa sotto a darake to a darake a waɗi bana a sarai a sarnai to a daraki dardiɗa bo a darnata to ɗo fu ɗum hunde on je hani yimɓe gaɗa muñal bone ɗum waɗuɗo cali ɗum waɗa muñal ɗum yafotira ɗum joɗo ɗum dara ko hani ɗum waɗa ɗum sutta hanga jam'iya bo nga waddana talaka en ɗan takara ko ɓe giɗi kanduɗo to mi yeccima himɓe cupta jam'iya APC ngam nane ma dardiɗo wala kanduɗo wala to no ɗum subtirte to haragare ɓikko ma noy jonta alhamdulillahi mi yetti jomirawo Allah hokki am ɓingel gotel mi mari inchallah luttuɗo ɗon halawo to heɗotoɓe ɗo witte Alhaji Sa'ad Tukur Abbajo goto nder siyasajo attajiri to toni on woyta taskaramji ɗin ɗon garana on iga radio Kode International wondu Abuja lamorde lesdi Nigeria. Be amin jemma e nyalawma to gossoro be gumbar radio man domi tadi 49 nder Abuja ndarde go nyalde fu wala hendu ko hoshaki hite sudu radio Kode International sai ummatore konde min don gam onon ma gonden be amin hafahin nda taskara RFI fulfulde keɗite jam to diwan Saint-Louis sukaɓe hewɓe jangoɓe ngala kayit jibinande to Kër Mbay Fulɓe nokkuje yade Bokkul Abdoul Sy ko ɗon jangata o wi o ala kayit jibinande école Kër Mbay ala kayit juddu ɗum sohlut kayit juddu han feewi emin ala kayit juddu sa alnin babam o wima wallam hen to woyndu Samba nokkuje yaade e mban falne Saint-Louis fodde 450 sukaɓe ngala kayit jibinande omo tawa omo joodi e les caali makko Hammadou Diallo kanko ardi goɗon wuuro omo arta eɗen caɗele saabu ɗo min goni e recensement tan mo ganduɗa ngala kayitaji juddu min mbaɗi hen 448 habitants e nder woyndu Samba tan ɓe ngala kayitaji juddu ngala kayitaji d'identité ko mbaɗɗa déposé ko binduɗa tan joɗɗinɗa aɗa hori feere no mbaɗɗa sa yeehi tribunal wona ni leele ɓoccitoɗa ɗeɗa ɓoccito hen tata ɓoccito hen ɗum kadi ko heddi ko waɗa retard somin dañina laamu o mbo walla amen mbo buuja mbo naata gure fulɓe he mbo waɗa par wuro walla mbo rendina par gure ɗiɗi min daña audience fodinde bal balɗe ɗiɗi walla balɗe tati mbalma caɗele ɗe kam haysa ittakine ɗe usto kam e siso wona ɗum ɗon probléme o no heewi ko heddi ko ɓuuri heew Ibrahima Diamanka kanko ardi suudu ñawurdu gonɗo ɗo e Richard Toll o wi saha fo yimɓe ne ngare makko ene kaala caɗele kayitaji jibinande so ƴeewi mbanko commune mais centre mo ganduɗa kañum foti wadde déclaration sukaɓe jibinaɗo fof to fawata fewnede kadi juddu woni ko e nder commune Richard manam no woɗɗi guure ɗe ganduɗa ɓen pota fewnede ɗum ko caɗele goɗɗe neɗɗo fawi hen fawde ke nokku mo ganduɗa hoɗɓe toon ɓe ko remoɓe e aynakoɓe ɓe gowani so neɗɗo jibinama ɓe jaaha to centre d'état civil to ɓe mbaɗnoma kayito juddu toon to dudal Kër Mbay Fulɓe fodde sukaɓe sappo fodɓe wadɓe kawgel ndeɗo hitane goto jogui hen kayita wi noon ko Yero Diagne kanko janguinto ɓen sukaɓe. Cette année sur les 10 qui doivent faire l'examen au CFE hande so tawi a ƴetti kala suuji kawɗi ɗi kurkaji sappo mo ƴettuɗa foof ko goto tan woni joguiɗi hen kayitaji ɗum noon ene holliti jinnaɓe ɓe ko welsidiɓe sukaɓe ɓen saabu en mbawata famde ko wonande classe no fotiri yimɓe sappo foof taw ko goto jogui hen kayit ɗum ko hunde nde ganduɗa ene foti ƴewtede no hannirta ni hen
enen mbawi wiɓe hannde ɗo e diwan Saint-Louis won guri kewɗe sukaɓe ngala kayitade jibinande ɗum ko ene addi caɗele e batte jangde mabɓe bomo ganduɗa woni janguinoɓe ene mbaɗi erago faade laamu ngu yo wat feere ko ɓuuri yawde yakade ɓe mballa ɓe ɗon sukaɓe beele jangde mabɓe wasa bonde janggo e jaam. Lamine Bayla Sen, Richard Toll, RFI. To madalla. Kala debbo yiɗi andugo dimu hoore mako fu o wonda be Code Radio International. Hidde ko mi jaɓɓita on keɗite gimol ngol. Islama abba men pula ku yendu inna meden Code Radio sautundu men international Code Radio on moni sautu fulbe meden garem makedi tenjona du asli meden jamdi joitati jemma to hiri Code fu mabitem makedi ten Radio Code international taskaram di jangi Nandi Code Radio welnana fulbe international bapullo e woni fulato I horre international keɗite Code Radio International ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji fere ngam ta on daɗe. Baccido sautu Code international durungol edemal jamudum risku siyasa duniyaru e famu dina mako do Code international tariha baba men Shehu Usmanu bina fodio taskaram di belɗi di fudo Code international kedi temma famo yen wa inaya keji meden to fu e fuudo ɗo min gaddira gare taskaramji ɗi min taskani on jemmare nde do darde kawtuɗo e mon Ahmad Arab Abubakar Azare se Ayuba Lamiɗo muñal kawtuɗo taskaram hande min Al-Amin giɗaɗo jada wiyata on mbalen jam.